on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo e Touba Villa en gatte yewta men wiyetede koɗo galle nde ganduɗa bandiraɓe heewɓe ndewi ɗo en jettiɗa ha Thiam goko mo Dungu Alpha kanko sakkitirde ɗo en jetti yeeɓiyankoɓe haalleɓe Pindi TV hande yewtere koɗo galle bismi ko musidɗo Sahil biyeteɗo Diallo Boubou Demba Isaga walla mbiya Boufal walla mbiya Boubou Diallo o jeeya ko cuuɗi men ɗo bokke jalluɓe ɗo ko attaché de cabinet Ablaye Daouda Diallo ummiɗen ko yewtere men danki gandal haalirde gendiyanko e dole Sénégal ena wayno garɗen ɗo e Touba Villa ngam ha joni wadde e yewtere ɗo e Pindi TV en jetti Samba Diop e wondiɓe mum e Fatouma Sali en jetti kadi miñi men mo ganduɗa hono Daouda Moussa Dia ina heewi kala nde musidɗo tedduɗo e ɗo tawa omo ɗo en jettimo no feewi Sadio Diawe nan ɗo se Diagne kamɓe kala en jettiɓe Boufal jam hiiri walla Boubou Diallo jam hiiri jam hiirema Abou Samba Diop walla mbiya Abou Hafsat mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en ɓe fof walla yeeɓoɓe en ɓe e dendagal bandiraɓe fof mi salmini ɗumen kadi mi weltima vraiment e bismama ngo a jarama ñanden mi wino kala musidɗo tedduɗo nde Allah Adama Samba Dad ɗo Daouda jaɓimo ɗo Allah waɗi kadi Abdoul Malick Diallo nde ɗo ɓe tawdir ɗo en jetti Abdoul Malick Diallo o lomtima on ɗo anne kadi ay ɗo o woni kadi fattangue lawol gongol hande noon koɗo galle aadoyno ko namnade neɗɗo ɗo janggi ɗo rewi ko golli ha yetti ɗo kono saaha o fadde min namnatama ko ñalawma tan o ferlo ina wayno musidɗo Ablaye yehino yaade bandiraɓe hewɓe mbino sek biyanoɗo to banggue aynaɓe ina ndendina ina mbaɗana mawɗo leydi ndi ma waɗe walla wattake kono ma taw waɗama toon to rani o e Abou Samba haade men haalde ñalawma ranir o ko yettude dendagal bandiraɓe aynaɓe fof mbaɗi hen fayidagal banggal fayida vraiment e miijade ƴettude caution Macky Sall kamɓe aynaɓe ɓe tambo ɗum ne wonno aynaɓe jejjitani Macky Sall ko waɗani ɗumen gadorɗen tan dolli mo gandanɗa hoorema aynaɓe ɓe ɗiɓino loppitede e juuɗe 2013 ne wi toon joni o heɓti o heɓtaniɓe ɗum o waɗaniɓe tata d' ailleurs le 22 o jogori yaade toon ko waɗa donc so aynaɓe ndendini caution pour waɗande Macky Sall mbaɗi vraiment ko fodde wonde fayida nde ɗum miija ko convergence des éleveurs eɗen jetten Aliou Dembourou en waɓen Harouna Gala Dialalo en ɓe miiji miijo ngo nde kaptumi miijo ngo ko Aliou Dembourou haalanimi wi minen noon amin ndendina golti amin ndendina gayi kono gayi ɗi min miiji ko ittude sawru ndu min totta ɗum Ablaye Daouda yo tottu Macky yo ayno e nayi mum ko caution muɗum jaɓɓimi miijo ngo jottini ɗum Ablaye Daouda nanirani ɗum seese par ce que ko dillino pullo fof dillinade Ablaye Daouda o renndi ɗum e bandiko en ɓe ndendini 130 ngaari ɓe mbatti hen kamɓe Ablaye Daouda diwan bokke o ni 130 130 ngaari ɓe mbatti e caution caution o noon sawru ndu tottiranoma jum wonande arnoɓe édition mbaɗanoɗo jum nayi ɗi gayna jeeyama mbattama chèque de 50 millions ha hande kamɓe aynaɓe ɓe dutti kadi e teddungal Ablaye Daouda ɓe mbi ha hande de chèque o rendinama kono ko an ƴettata chèque o kadi totta Macky caution muɗum nde ɓe kaali ɗum kadi eɗen gandi kamɓe en Aliou Dembourou en hewɓe darinoma mbi woy sa yo Aliou Dembourou aɗa itta teddungal polngal ni aɗa totta Ablaye Daouda kono haalɓe ɗum ɓe ganda hakkude Aliou Dembourou e Ablaye Daouda haalɓe ɗum ɓe ganda Aliou Dembourou e hoore mum Aliou Dembourou ala ko yiyata sowona pulako nde ɓe ndendini chèque o ɓe totti ɗum Ablaye ɓe mbaɗi ɗum e junngo Ablaye Daouda nde ɓe daari ha hande heddi ko alana ko heddi sowona chèque na ƴette Ablaye Daouda no weeɗa ɗum Macky Sall ummaki to jooɗiɗo ɓeydande Ablaye Daouda teddungal o wi chèque mbo tottoton kam mbo tottoton Ablaye Daouda yo tottanmo totte Ablaye Daouda chèque o kañum tottirta kono kañum kadi tottete chèque o mi watti ɗum e junngo Ablaye Daouda Ablaye Daouda woni tottirowo chèque woni tottetede chèque woni teddude ɗiɗi tawanoɗo fof yiiɗoɗon teddude donc ko yettude hen aynaɓe ɓe e darde mumen wadde fayida e miijade kadi Ablaye Daouda woni kamɓe effectivement Ablaye Daouda woni aynaɓe
puisque ko ƴiƴam dogo jam e ɓanndu Ablaye Daouda ɗum dogata e balli aynaaɓe ngoƴe Ablaye Daouda jogii ngaynaaka ɗum aynaaɓe jogii sabu ko ornata ko ɗum ɓe ornata bokke an aɗa addi ɗum ladde nde ɓe ndenndi nde ko ɗum woni ngoƴe Ablaye Daouda ndiyam ɗam ɓe ngoƴa ɗam ɗum woni ngoƴe Ablaye Daouda donc sa firti so tawi aynaaɓe jogiima miijo teddinirde noon Ablaye Daouda vraiment ɓe dutti cepaata ko lamɗo Abou Falla Diama ɗon nama famama teskama mboɗo haalde dembana ñanden mbimi soɓe tinno ko kanko joguino Sasaka mi bippat ɗum so tawi sago so a yettade mami ƴewno bippirmi Sasaka yooɗi feewi caggal muɗum ina wayno on jokki jaalon toon to cuuɗi men peete to cuuɗi men peete kabaruji ɗi nanka nelde amen ɗi ko kabaruji jominiɗi kabaruji baɗɗi fayida wadde toon duɗal ngal ganduɗa ko ɗawaɓe ko ngal duɗal wonno e holno ngal heeɓira e holko waɗa e maggal e ñalawma pete o kadi ko ñalawma cimteteɗo Abou Samba Diop sabu ko adi fof kam eɗen jetta maire commune mo Pété hono Djiby Mbaye Djiby Amadou Dañƴo waali e kanko jogade vraiment miijo hokkude ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa hoore ma ko ɗawaade ɗemngal mumɗuɓe mbaɗa ne to waɗete école taw teddinira ɗum ko Ablaye Daouda ko école duɗal mumɗuɓe waɗnano école duɗal mumɗum ɗon e Pété duɗal ngal kadi addi ɗum ɗon ko Motar Sambayle eɗen nganndi Motar Sy eɗen nganndi kanko wonno directeur école Pété hawteriti omo jangguina joom ɗemɗen o haljiti o faye witto jangguinde ɓe ngala ɗemɗen hande mumu fof mo jiiɗa ɗon eɓe kalda eɓe kumtodira haajuji mabɓe mumu eɓe mecce eɓe binda lettre uji eɓe liira lettre uji donc ça veut dire que waɗi gartam no fewi oɗo saaha noon ɓe keɓanama nokku Djiby rokkiɓe terrain o ministre jogui teddungal fawde hayre adana nde e jokkidde kala ko waɗete e école o kanko gaddi ɗum kanko Ablaye Daouda donc ñalawma o waɗama toon to Pété subaka o ko ɓuuri welde noon Abou Samba Diop ko nde umma Pété faya ko Bokke Bokke wonno toon ko journée des handicapés taw jeeyaɓe e région de Saint-Louis région Saint-Louis fof région Saint-Louis fof ñande jeetati lewru ndu kamɓe e Ablaye Daouda mbaldi to Bokke ɗo kamɓe ɗawaɓe fof ɓe mofti koto Bokke ɗo jeeyaɓe région Bokke heewi hoɓɓe ñande hen koye heewi hoɗɓe te ko hoɗɓe waɗɓe fayida ndeysaan ndeysaan hoɗɓe waɗɓe fayida ndeysaan ɓe koye ladoɓe ɓe ko wumɓe ɓe ko wofɗuɓe ɓe neɗɗo siforino fof goto mabɓe fof gari yanti e jeeyaɓe commune Bokke dendalngal neɗɗo kala ko yawanno e ɓanndu mum ari hen ñande Ablaye addi ko doctoré ɓe gummi Ndar ne ƴeewa ɓalli mumen ƴeewa ɓalli wajiɓe kadi ombo addi contenaire ko fate pususaji ko fate tuggorɗe ko fate gueɗe ɗe gandanɗa hoorema kala ɗawaɗo terde ne sohla o addi doctoré ɓe paasi jomumen ƴeewa jomum holko foti tottede holko foti wallede e hono foti safrede hono foti wallirede ɗum fof rendina Ablaye Daouda tawtata kikiɗe o kikiɗe jurminiɗo kikiɗe belɗo jurminiɗo jiyata ko yimɓe haɗaɓe terde ɓe ko ɓafoɓe leydi ɓe ko tallotoɓe ma jaaha ɓe ko ɓe ma tuggode gummo e gueɗe mbaɗe noon ɓen fof ndenti ɗon kadi ɓe ko haaloɓe wolof ɓe ko haaloɓe pular kañum fof ndenti ɗon sa yi Ablaye Daouda e nder mabɓe sa yi Ablaye Daouda no ƴettirta konɗo cukalon kono gandanɗa hoorema hay hen goto wawa aɗa yiya sukaɓe mbawa jooɗade mbawi tan ko lelade o ƴettaɓe fo e makko becce makko o guitena gadda goñɗi ombo holla yimɓeɓe ɓeɗo ko sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema fodɓe yiyede fodɓe teddinede mbakkodinani ha mbayni ko Allah tan sifrini ɗumen ni muuya kadi waɗi ni donc so keeɓi ñalawma o poti ko weltinede ñalawma o ɓe poti ko rendede ɓe kolle vraiment kamɓene ɓe mbaɗi existé ndiɗo e nokku he donc rende mabɓe ñalawma o wonde joom suudu makko Tamaro Seydi Tamaro Seydi sa yi kañumne même chose sa yi no ƴettirɓe ɓeɗo sukaɓe sa yi no wallirtaɓe ha itti million ngaji 5 waɗe mabɓe million ngaji 5 hokkiɓe ñande kamɓe ɗawaɓe ɓe mbaɓe mballama e pecce kam walla feccere wonani coow ala mbiɗa andi watta coow puisque koɓe waɗɓe organisé
ko yimɓe wadɓe organisé ko jogiiɓe fedde timmuɗe fedde wande organisé eɓe jogii cate e région he eɓe jogii cate e département ji fof donc eɓe jogii structure aji baɗɗi fayida département ɗo ardi ɗum ko Carlos Diaw de Jodi Diaby naji donc ko fedde wande fayida kadi Ablaye rokkiɓe pousse-pousse aji rokkiɓe tuggorde rokkiɓe gueɗe kewɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma eɓe cohla ɗum donc ko ñalawma baɗɗo fayida waɗa ɗon taw kadi vraiment teddiniraɗo ɗum ko Ablaye Daoud ñalawma kadi yimɓe fof wonnoɓe ɗon vraiment ɓerɗe kecci ɗi ɓerɗe kadi belti ɓerɗe belti ko yiide ɓeeɗo ɗawaɓe terde ginnire ñalawma ganda ko kañen jeeyi ñalawma o nanga ñalawma o aɗa yiya microcentral o koye pousse-pousse woni sa yombo haala omo wone à l'aise sa yombo kam goto makko fof tini hen hoore mum belammo e dakmiti e ñalawma he donc ko ɗum woni belammo yimɓeɓe fof aɗa yiya wumɓe hanti goto fof jiyata kono weltina andi hande ko tina hande koko wattora hande koko siftora hay goto to yewan ɗum ñalawma mum e rasi muɗum e basal mum saabu hayde kanko joguiɗo microcentral o nde waaji goto wi yo yaw o wiɓe he minen ko guil ñalawma il gotel min jogui ndeysan onon ñen fof on ciftortaɓe kon ɗum yomini oɗo ñalawma momin dokka ministre ari tawtorede goppe min saɓella minen min kala muyoji tuyoji amen yimɓe fof ministre wallahi wota hay goto innude sonaɓe par wona hay goto innude hay goto ummata ɗon yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo e Trois Villas on calnoma jurama jettama koɗo men ko Boubou Diallo noon andira sawla mbiya Boubou Fall kono ko Boubou Demba Isaga ko attaché de cabinet ministre Ablaye Daouda Diallo on calmimo en juurama en jettimo no mbiɗa ni rewɓe Ablaye ɓe ne darima hen mbaɗi hen balle mumen no fewi moni fof waɗi hen ballal muɗum Boubou Fall amin gandi aɗa heeñi no fewi kono min accirtuma ko ñalawmaji baɗɗi ɗi fof no mbawi wadde fayida ni ñalawmaji ndinda e miral sayboɓe ñalawmaji bokke nammaɗi ne mbawi mawnude ni ñalawma mawɗo guldaɓe o wonno ko jumdonde masinatoro wiyatno ko Ablaye yaata won jodnoɓe mbi Ablaye suusa yaade Ablaye yaata mbimi neɗɗo jeyama bokke boyguel guila caɗi jema cili gueddal bofima law Sadio yalti ɗo fotani huldiyade jum ɓe mbi ala o yaata wonko ubba toon wonko waɗani wonko wattani Boubou on jeehi no holno jarɗo eyyi Abou Samba mbinoɗo Ablaye yaata heeɓi ɗum ko anda Ablaye mbiɗono Ablaye suusa heeɓi ɗum ko anda Ablaye to ummi saabu so tawi ko neɗɗo hulata ko mayde mo meeɗa mayde kam anda woni mayde ɗum ko kumpa kadi Abou Samba ñalawma jumo bammal wi ko jum dogani jum fayani effectivement jum ñande hen dogani jum ñande hen fayani jum dari ko darde tinde jaɓɓade Ablaye Daouda gila saɗa andi natirde jum to juuti o woni ɗo ha yettanima stade o to woni gorol ko gotol yimɓe ne ndewe Ablaye Daouda ne jaɓɓo Ablaye Daouda bisimilla mum jum ɗon e gardugol Kane Diallo mo ganduɗa hoorema kañum jeyno sababu Amadou Kane Diallo gaddude fedde ɓamtare mi haalde makko sohli mawarɗo so Allah jaaɓi inchallah eɗen jettamo kanko Kane Diallo e teddinirɗo ɗum Ablaye Daouda Ablaye Daouda ne waɗi hen fodde mum ha timmi eɗen jetta ɗum Ablaye Daouda so neɗɗo yii ɗum tan yiyat ɗum Kane Diallo ne nde ari Ablaye dañi teddungal ngal e Kane on ñalawma jiiwat ñalawma Kane Diallo guila rénovation jum ko Kane faggi koɓe yadata ɓe mboɗon ɗum jirowi saabu eɗen gandi Kane haade mum jabde arde wallodirde makki sernaɓe kaali moƴƴuɓe kaali kono ko Ablaye jeeyi wuno nde Ablaye jeeyi wune o ne Kane ne ruttimo wune o ruttimo teddungal ha timmi meeting waɗama to jum somi tewi mi wiya meeting on mi anda de meeting ɓuuramo hewde yimɓe kono meeting o ɓuurata mbo welde min de Boubou Diallo mi meeɗa hawrude e meeting mbaɗo noon welde mi meeɗa hawrude e meeting mbaɗo noon deeƴe yimɓe ɓe ne keewal ngal ne heewi yimɓe ɓe ne gonde needi ɗi gandanɗa hoorema ɓurtude kadi hawri hen gendiyankoɓe men joguiɓe hande e ambassadeur ɗemɗe ɗe hono Abou Djiba en Baba Maali en e woɓɓe sukaɓe hande ƴellitiɓe ƴelliɓe hande ɗemgal ngal to banggue jimri kañum fof tawtatama gueɗe ko ɗum
bangi culture o yaltina ha timmi wonande ganduɗo Amadou Kane Diallo e rénovation jum o yaltini ɗum ha timmi kadi o waddata hen ko ngamri to bangi discours aji ɗi kadi politique o e hande ko makki waɗe Fouta ko yaltina kadi holla yeeso militant ji donc gueɗe ɗiɗi ɗi fof jaadi yimɓeɓe hay hen goto mettinani hay goto ɗawaka goto hen fof heeɓi gueɗe ɗum ha timmi garnoɗo yo wiltin fittan mum wiltina garnoɗo yo heɓ gandal ngal ganduɗa hoorema holko ummini militant ji holko dillini Foutankoɓe holko tagui APR hande ne daari pourquoi APR hande parrainage o rewi lawol pawno ko 106 000 dañi ha 150 000 pourquoi ɗum ɗon pourquoi ngal coftal fof ko golle ɗe gandata hoorema makki waɗe e département de Podor guila e PUDC o ha e pima mbo mawni men Moussa Sow jogui fayidagal ngol goni wadde département he ɗum woni coftal yimɓeɓe ha hande kala to nodda goto hen foof ara notorade gam famde kadi ɓeydade famde ko waɗa ko notorade kadi ko hollude kadi coftal muɗum e ko yette a jarama Boubou Diallo attaché de cabinet ministre Abdoulaye Daouda Diallo min beltanimama ko gorko mo bokke Allah jarama golle ma jooɗi peewi en beltanima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pinde TV koɗo men ko Boubou Diallo mo ganduɗa eɗen gandi ko dillowo to radio Pététo dille baɗɗe fayida ko acteur de développement